Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe ko salminde juurade kadi yafnade gila nane poɗɗo arde janginde kono to koye haajuji gonɗen gilnami ko joni mbawɗen arde nde wonno so finama tan koye golle wonete golle ɗe noon sona ɗe e gasɗe natta ɗum woni laawol golle ɗe ko nde ɗo rogere timma yalta wonde naata gonɗen gilnan koye doge wadde bandaji mofteteɗi ɗi nde wonno yontere nde fof so rendi ko ma golle mofte ko heddi ko noon wona e janginede ko janginte koko bange woni pularo e alkule arab jangeteɗe ɗe ɗum ko mami decca mi wawa huccidde hen addande on bindanɗe moɗon gilnan noon eɗen nodde eɗen mbiya arani taw tawɓe ganda ɗo gonmi ɗe gonirmi nde wonno yimɓe so joddaki jiyodirani kadi ma won kumpa baɗɗo hakkude yolde ɗe mi wiyo noon kala nde hunde yonti yettaki on tan e ñalamaji biyaɗi ko gantu falato wonaga am wona to moon ma woni faddori en koto banggue connexion walla faddoro en to banggue courant walla faddoro en to banggue yahagaraji kono kam en ñagake Allah rokkodirde aadi pirten aadi o fawde eɗen celli eɗen kiisi no mbiɗen ni no tambaten inchallahu taala e ballal Allah e sembe muɗum e jurumjeruji muɗum o dañi mbiya goto fof yo yarlo yaafo e on banggue ko leeli arde ko wonaga am wonata moon ko neɗɗel gotel tan yahaga fataga farto nde wonno ɗum ɗo woni koye weeye he ko ma ya addoye yetto portable ngal wawa siwtede ɗum ɗa kuppe ɗum to kuppe kadi rendine ha wonta lefol ngol ene wawa yettade on yettoro on no newarto yettorade on ɗum ɗo waɗe audio ɗum ɗo waɗe vidéo so yettimama nafma an mo yetti o nawana goɗɗo on naftoro hen nden ɗon baraji ɗi ko ɗum saabi amin mbiya on ko ɓuri hewde kongi meɗen yon mbaɗat hen balle moɗon e jingere moɗon ko balle ɗe ballata en ha mbawen wadde ko batten ko jingere mon jingante en ɗeɗo golle mbawen foldeɗe kono noon so goto fof heedi banggue heediri banggue wiide on jarama jokke golle min beltima tan haade weltare mum nde kadi so arani namdo less so ari daƴƴe deeƴe hawno seeɗa non wadde goto fof yo tellitin ɓernde yurmede nde e jungo wawa nadde e poos yaltina ko ene nafa ene nafta rendo men waɗane ene keese ɓallo gollal ngal so hunde joloni en taw en tampata yaade addoyde ene ɓalli en oɗo connexion en jeeyama so gasi en mbawata arde oɗo courant en jeeyamo so gasi en mbawata arde portable ɗene ko noon ɗe mbayi o saaha mi yalta galle o
ko mami golloto e laawol he so yi condition ala noon ɓotten ha gollen ɗum woni mbiyo leeli to wona ga am ga taw ko nande nde ko haalete ko saɗi en kaalat ɓe hen nana mbaɗa ɓe hen nana calo ɓe hen nana calo wadde ko sali wadde wona manna ngala ala bawɗo jooɗade goo lewru ha lewru ma e taw hay 400 a waldetal ma wawande goo lewru ha lewru ma e hay 400 balteɗe condition moɗon ɗum wawa wonde an ka dawowo aɗa golloyo ndawa ha jippoɗa yontere timmude walla lewru timmudu hay 400 ittanda mbaɗana gollargal ma ngal keɓirta golle ma so darima ko darde nde ko an tinata ɗum wona baɗa o kanko solno yatan o heɗoyo o yokkaji makko oman ɗo heedi o yaha o heɗoyo koye haji makko kono ala ko renndo rendugo ñaagui gollal jaɓana ene gollane ngal ɗon gollal so tawi noon gollal ngal yettima e gollede ko gollere ala saka golle no watten ko golle mbiɗen ko golle ko jaada koye golle te ɗeɗo golle ko golle jawdi ala majjuɗo e men hay goto e men te an baɗowo o a majjani ko mbaɗɗa hen kono foti a majjani ko arra kono foti ko tema ko e condition gaddo ɗum o sa haalanama ɗum ando addanta o tawa lewru ha maaya aɗa golle nde taw hay condition ma wawade hen te condition ma tan goto mo goldatano an o aɗa fero hen ko hay goto wawadde no foti soko minen noon golloɓe e weeyo an ko potano joguiɗa pota goto joguiɗa ɓe ko masiŋaji e portaɓe ndendi ene golla iwa ga fata ga addoye ɗuma addoɗo fawa addoye ɗuma fawa addoye ɗuma fawa rennina satonoma ittanma ko ittete ko kola ha timma addanma aɗa yenna to wonno to wayano noon aɗa yenna ɗo wonno to wayano noon nde arema nde no way yuɓɓude ni way yode ni a wayni wawano wano so haaldi Allah so haaldi Allah mbimi de ko itta hen ko ande itta ko itta hen ɓen waɗanaɓe noon ballama ɓen tan koye ballama tinani ballama sabu ɗo wonno to hewɓe ganduɗa ɗo woni so gaddoya walla ngala connexion ko jaari toon kono ɓe balle ɓe gaddane hayettoɓe aɓe nder ladde ɓe mbawa yaade toon teddedi mum natat ene yirlo ene ko heɗade o walle o addane hayetto portable makko naata e portable makko o ñifa connexion makko o watta heɗade o jo wonno o heɗo journal makko o tampani wonno ko vidéo o nanni o heɗo hol balla sa kanko ngo walla oɗo e baldirema ko ɗon fodde bawɗe men ɗo kaariɗo e makko e mbaɗi ɗum o andaɗo koɗɗen o andaɗo gonɗen o andaɗo koɗɗen kono dente kewɗe garani hen naftorima hen nafi hen dente kewɗe garani hen nafi hen naftorima hen ɗum noon tateñen fo ene haale ene haalte guila 2016 faade joni konngol gotol mbaɗe balle moɗon gadde jingere moɗon duuɓi jeeɗiɗi ene haalte e rippeɗe gotel on kabarama kaɓorɗe ngala portaɓe bona min kaala min donka dañde min ceka min coodoya min gartira e mbaɗɗo kaɓorɗe kewɗe bonat taw min noddo on min kaalano on kon dental jingon gaddon fewne soode
min donc min ganda hen Allah ne wonano min gada min daña min coodoya ko hemin jeeya Allah walla min daña min coodoya min gadda min mbaɗa noon ɗon golle jokka goɗɗum hen ko woɓɓe coodi gaddi ɗum ɗo so alano ɗo mbatton ordinateur boniɗo o ma won hitande ene ronka yesoode Allah walli on ko neɗɗo gooto lomti on addi ɗum oɗo micro mo kalanmi ɗo o goɗɗo addimo ko ɓayan ɗo ko goɗɗo addimo ko ɓayan ɗo ko tawi kayen tampi e woymi koye goɗɗi ɓurɗi ɗi forde so waɗama ɗo hayso sukaɓe ɗe gulla sara ma natata hen kaɓorɗo ɗe goodi ceerno kaɓorɗo kadi goodi kaɓorɗo ɗe goodi kaɓorɗo ene goodi ha keewi kono golle ɗe golle kono golle peeje mbate en ngala feere ɓe mbimo yiyani yummum muynata ɗum ɓe ngala peeje ene ngala peeje en ngala kaɓorde batten yahata wadde Allah hokki en peeje kam eɗen dawa hamin mbawa dawde dawol ngol ene nafa rendo meɗen ɗum saabi ñaagueɗen yen mbaɗɗa jangde lowdi jangingol pular e yeeso raɓɓiɗgo ngene foftinma jawa yiide bindol jawa windude bindol qur'ana ne mbaɗanɗa coɗol daɓɓol mbawa yiide bindol mbawa windude bindol ɗum noon nafata ko jingere naata hen gollo ɗum ko neɗɗo no monni ko ñaamo ko jaro gaccuɗo haajuji muɗum waɗa so nafata ko saha fof jingonommo taw haalanani on juulde arata ha ballommo ko juuldoyi so juuli on gayni on garti on ñaami tew on gayni on garti assalamu aleykum jole on woori gasi korka ha maaya on ganda o humtima on ganda o hejjima on ganda so yi noon on gondama ko haajoru maayi ha yohana ko juulde jole on wurde o jalo jaab kacci hakke oto woni daaka so yonti ko jahotaka so jiimi o nangonde yo nangu yo laabde te ala biiɗo jagguɗo nawor o yaha waɗa peeje makko o nangana on ha feewa o adda noon ha daga sako oɗon jiya ha sako korka gila goo korka ha koka maaya oɗon jiya bandaji ene pewne vidéo ji ene pewne ene gadde ene yetto on e sifa newiɗo keeriɗo gila goo korka ha koka maaya coɗo gandi oɗo koye mon jeeya on gayni on keɗima on kumtoyima on ganda o humtima on ganda o hejjima on ganda no wuuri so finama tan caria gadda mbaɗa feede yo laab noon yo laab Allah akbar yo laab e laaɓat kay aɗa kay laaɓat am yanta fof ko ati ko laaɓani holno waɗa ha addanma anda kamɓe nangoɓe toon ɓe nanguiɓe gayni ɓe certi hen min garta kadi less mabɓe min ndewa less mabɓe min gartoya koye mbanno ko min ngala toon hol tomin ndewi hemi ha fewni taw ɓe gandani watte vidéo aɓe ɗon ndaara watte audio oɗon ndaara ko no wanoni hay hunde mankata hen audio timmuɗo watte lawol goto yetto on yewtere fof no wano ni watte ko vidéo ji ɗiɗi walla vidéo goto yetto on jeeɓa naftoro ko ɗum saabine ɓe jiitoɓe nangoy ɗum ha nafa on kamɓe nangoɓe ɗum ɓe woni fawandare maɓɓe ko yetto on nafa on min kadi min keɓɓito ɗon min keedo ɗon min gara min nanguito ko nanguita ko min fewjida ha hawra e naatugol whatsapp naatoya whatsapp yetto rendoji kewɗi ndenda hen naftoro ma won heɓe ganduɗa ɗo heedi e youtube
ɓe so ballirama ndani jettima ɗumen keɗima hen naftorima hen ko ballat walla ko joom radio ji en ɓe walla ko joom téléji en ɓe walla ko joom radio ji en ɓe walla ko joom téléji en ɓe walla ko onon hettoɓe ɓe mi hol ballan min e hen tampere e muñal ballal to banggue muñal ɗeɗo golle muñal wawata gollade ɗeɗo golle mo ala muñal wawade gollade mo ala teere wawade gollade ma muñade ma muña ma muña kay so muñata ka heɓata ko muñal addi ɗum toon so muñata ko arta e ma to ay mbiya ma muñade nde ko ni ko noon kay ha ɗo kaddu moɗon nanne balle mon 00221 117 906 14 81 mbaɗe hen balle mbaɗe balle mon gaddon gadde kaɓorde mon gollen gadde balle mon gadde kaɓorde gollen gueɗe baaɗe ne andetake sona hattoye natto yiyede wi hami ay ɓenni ala ko ɓenda o sana eɗen gonɗi o taw wadde eɗen kaala oɗon nana amin kaala oɗon nana gadde kaɓorde gollen haade ɗum gasde ko gaso ko joom fittani ko yahoru haade yaade noon kam wato ko wacciɗo e gurda makko kono naftoro caggal makko so yeehi waccoɗo caggal makko kono naftoro dañin haala ɗon kadi e gari ha ɗo joni noon so mi gayni mi ƴewana on ko poɗɗon heɗoyade on saaha garon ɗum jangge kadi nafta on no nafiranno on ko adi hande a yetti hande ko jeeyi nani ko jiide ɓe gaɗi ha ɗo ko ni golle ɗe mbayi ko jiidi wayde joni noon kadi noon ɗum ɗo ko haalande tan wonande keɗotoɗe heɗode jaɓowo jaɓande walla caɗo salode jaɓowo jaɓa caɗo salo ala wawa hen ko kam yo gaddu balle mon tan mbimi on balle mon kaɓorɗe mon gadde kaɓorɗe gadde balle ɗeɗo golle ko golle so accama haɗe majjiri en noon ala ko wawa hen ala ko wawa hen ɗum saabi ko ɗo woni YouTube nani on ji ay ngel ɗo waɗira hen ko so waɗi ni ay addanma ngel ɗo woni YouTube sa waɗi ni YouTube o may uddito udditima gayni on saaha binda toon Dental Dine TV Dental Dine TV kala ko janga to moftoyte jango jam so hunde majjirima paya toon oɗon jiya nder binden ɗe garoje ɗe to banggue RFI ɗo bindol nan ɗon sa fiyata nawata direct wala sene puɗɗo subaka law o tablo garowo gadiɗo arde o ene lombe hen ha newnama an jiɗɗo yatono piyata nawma toon jaaha ƴewaɗo winda abonné ɗo piya hen hulde nde yalta on saaha piya hulde nde bindol dow dowgol piya hen tan a naati kala ko gollumi waɗa hen tawma toon on paami ɗon yo Allah wallu yo Allah newnu yo Allah reen yo Allah won gondiɗo oɗon jalla oɗon jaafo o gacca hakke